وبركاته bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe hande ko alarba ay alarba ko ni windirte alif ay lam alif ara jubur ba nani ayna dariɗo nani alif tajjo nani ay tiginte nani hande ko ɗum woni windande meɗen ngaden masen ɗum mbaɗen ni ay al ar bi a u woni nyalawma naye ɓiijo alarba awon nayi joni sa ari ɗum ɗo ko goo capantati e goo wonɗo ɗum ɗo ay capantati e goo woni ɗum ɗo ko capantati e goo ɗiɗi wonɗo e momten oɗo ko capantati ɗiɗi jinnom wiide teskere o e o woni oɗo laamo nani ay ara o ko teme ɗiɗi on ji omoni on jiide ay oɗo ko ɗiɗi ɗo ko ɗiɗi wona nayi capanɗe jeeɗiɗi so rendi keɓen capanɗe jeeɗiɗi e nayi ɗiɗi nani wona nayi on jiide nden noon sen dennini ɗum ɗo fof laawol gotol eɗen keɓa yeeso mum ɗum ɗo henne eɗen keɓa ɗum ɗo ay on jiide temet tati e jeegom ndeka noon arbi ai o kankone arbi ai nani joni en keɓi ɗo kadi enne temet tati men e jeegom meɗen on ji on jiide keɓen inde Allah wiyetende Qahharu on ji Qahharu de inde wulde noon inde wulde Qahharu ay ɗum ɗo ko inde Allah ɗum ɗo ko nyalawma ɗum ɗo ko Qahharu mbaɗen ni ay ru joni noon inde Allah Qahharu nde ko inde wulde ngara noon mbaylande ngaden mbaylende no mbatten gadden inde Latif wulani ko inde Allah inde wonde ay momten to mi joomi momten seeɗa ha mbawa dañde limore nde gadden Allahu ndewnen Latif ndewnen hen kaafi Allahu latifun kaafi ay on jiiɗon de ay kaafi masen mo ay Allahu ko ni windirte al
la wiide on ɗone maɗɗe waɗi porgel kono ko suuɗi waɗataake hen allahu nani latifun ay kaafi ay ka o ndo fooɗi mo fi ko ɗum ɗo fooɗi mo wadde allahu latifun kaafi ɗum ne oɗo ko capanɗe jeegom e jeegom nani oɗo ko temedere e nogas ay e jeenayi o jiide oɗo ko temedere e sappo ay e sappo e goo jonon sa wi allahu e latif e kaafi rokkatma ko temetati ɗe ay e jeegom ɗe joni oɗo ko qahari wirdata an noon sa yiɗi ɓuuɓa e ma rewi laawol allahu latifun kaafi hatta mon kawruɗo ay ɗo de mon kawruɗo henne an aray qahaaru yaqhaaru kanko noon o mayi allahu e latif e kaafi o heɓi hen niwuya o heɓi kadi ɗum ɗo kadi o heɓi wadde o heɓi allahu latif kaafi jonon ɗo ko jeegom wonɗo tati wonɗo so rendi rokka en jeenayi jonon sa ari ƴettu inde temetati ɗe e jeegom ɗe cowa ɗum laabi jeenayi mari rokkat ma o so sowama mbimami mbaɗen mo ndani hade ƴeme jiiɓade ay o moni o sowe laabi jeenayi keɓeten ko ujunnaje ɗiɗi e temedde men jeeɗiɗi e capanɗe men joyi e nayi men wona yiide ɗum woni ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe men joyi e nayi ɗum woni qahaaru cowaɗo laabi jeenayi jonon ngara gittan oɗo hello gadden hello ngo hankadi a faami ko jinmi haalde ko qahaaru nani ko hunde wulnde mbimami qahaaru ko temetati hawrata e jeegom sowe laabi jeenayi rokka en ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi e nayi a faami hatta kadi allahu ko inde allah latif ko inde allah
kaafi ko inde Allah ko inde Allah nani Allahu ko inde Allah latifun ko inde Allah kaafi ko inde Allah ene hawra temettati e jeegom so sowama laabi jeenayi ene rokka en ujunnaaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi e nayi ay fotodiri joni noon sa yiɗi andude no natirta ɗum waɗɗiri ni ay o nayi de mbaɗani ay mbaɗani ay mbaɗani o nayi de tan mbaɗani o nayi de tan mbaɗani a darima joni noon ƴettata ko inde nde inde Qahharunde on saha gusta hen nayi tan pet heddoto ko ɗo ƴettu ndeɗo inde ma nde dañƴaɗo nde ndeɗo ma inde e dañƴaɗo nde usta hen nayi mbimami ɗo usta hen nayi heddo hen temettati ay e ɗiɗi ay ɗum heddi hen joni noon natira ɗo mbaɗa temettati ma ɗo e ɗiɗi ay nani temedde ma tati e tati temedde ma tati e nayi ɗo temedde ma tati ay ɗo joyi temedde ma tati e jeegom ay ngari ɗo ay ɗon temedde ma tati e jeegom ngari ɗo a heɓi ɗo inde Qahharunde Qahharu ma oɗo o moni ay o lombima e hakkude he a tampani o naati mbiya noon temettati ay e jeeɗiɗi ay temettati ay e jeetati a heɓi ɗo inde Allah Razzaqu ay ɗo Razzaqu ko inde Allah nde naati ko ɗo naati ay za ene fooɗi o mbiya Razzaqun Razzaqu joni jokka temedde ma tati nani e jeenayi nani temedde ma tati nani e sappo a timmini joni noon ayi ɗum ɗo tan de andu ɗum ɗo tan nanɗo mofti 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 nanɗo ko noon e nandani ndimore o gooto
towata laabi jeenayi ay 1 2 3 4 5 6 7 8 jeenayi keɓa ɗum ɗo ay keɓa ɗum ɗo kayre fof so rendi nani a fecci ɗum laabi jeenayi ara ɗo a faami ko ɗum ɗo woni inde nde kayre sariɗo nde suuɗi e nder cuuɗi he hatta goto kala e maɓɓe ko ɗum ɗo woni toon kono sa ƴeewi ɗum ala e nder cuuɗi he so yi andu no foti noon ƴetta oɗo peccamo laabi jeenayi tan jiya oɗo yalta ƴetta oɗo cowamo laabi jeenayi jiya cuuɗi ɗi fofof kawra ɗo on paami joni noon a dañi laawol mbaɗani tan kadi mbaɗa fatiha ma mbaɗa fatiha ma nani laabi fatiha ma nani laabi ma nayi nani mbaɗa salatul fatihi ma nani omoni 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 mbaɗama laabi ma caɓanɗe ma jeeɗiɗi omoni on saha noon ko jiɗɗa ko poolgu wadde mbirta ko yaqa haaru o ya haaru o mbirta a yaqa haaru o mbirta no foti ujunnaje ma ɗiɗi mbiyeneɗa ɗe e tewede ma jeeɗiɗi ɗe mbiyeneɗa ɗe e capanɗe ma 5 ɗe mbiyeneɗa ɗe kañum e 4 ɗiɗo wonno ko poolgo jiɗɗa wadde ɗum ɗo birdata nde ɗo limore so yini ko nabuye gonɗa e ɗaɓɓoye noon wanmo e allahu mbiyamo ya allahu ɗo noddamo ya allahu ay ya allahu ya latifu ay noddamo noddamo ya latifu noddamo ya kaafi noddamo noddamo ya kaafi ay noddamo kanko wiyete noon mbiyamo ɗo ko yaaq haaru mbiyatamo yaaq haaru nani ɗo mbiyetan ko ya ha gayna allahu ya al la ene fooɗi kono suuɗi yiyetake ya allahu nani ya la ɗi poɗamo fu ya ka fi on saha limore nde waylaki ujunnaje ma ɗiɗi e temedde ma jeeɗiɗi e capanɗe ma 5 nani waylaki teskede kamɓe potodiri limore so gasi noon uddire salatul fatihi ma ay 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 ne foti nogas e ɗiɗi nani ko ɗo haaɗi on keɓi kadi
ñookel gongel mbatton ɗum e nder ñooke moɗon won ɗaɓɓowo poogu ardu oɗo bange ɗaɓɓowo newoya ardu oɗo bange so ɗaɓɓa poogu fatiha laabi 4 mbaɗa salatul fatihi laabi 7 so gayni noon janga ya qahharu adoro ɗo ujunnaje 2 so timmi ya qahharu temedde 7 so timmi mbaɗa kadi ya qahharu laabi 5 so timmi mbaɗa ya qahharu laabi 4 no foti balɗe 9 ay balɗe nani mbaɗani ay balɗe nani nani poti mbiya balɗe 9 nani joni noon so nawi o jiɗɗa noon ardo ɗo ya allahu ya latifu ya kafi mbaɗa 4 ɗo ko gagadortoɗa ya allahu ya latifu ya kafi mbaɗa 50 ya allahu ya latifu ya kafi temedde 7 ya allahu ya latifu ya kafi ujunnaje 2 udda oɗo ko polgu oɗo ko newya ɗum serdiɓe oɗo saɗa waɗa ummoroga ay oɗo saɗa waɗa ɗum ummoro ni payani ɗum serdiɓe oɗo ko polgu oɗo ko newya yo jiɗɗa Allah nawananma ardu oɗo bange so no ko kulɗa ko wayno hareji en geɗe goɗɗe en ko kawite polgu ar oɗo bange ko ɗaɓɓirte newyaji arduga ɗo newyo woni ɗo woni polgu ay on paminande yette kadi mbatton nder ñooke moɗon ko musidɗo moɗon giɗo moɗon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi bil alamin on jarama wassalam a saggi hen noon rewɗo mbaɗa 00 mbaɗa 221 mbaɗani 77 nani 77 nani 906 nani ko ni windirte 14 nani ni windirte 81 nani ko ni windirte on ji nani mbaɗa yaya mbaɗani yaya nani li o noon ko ni bindirtamo ma yi wasabo ngara caggirɗa saggere ma taw ko saggere no mbima noon wona arde luulal e jeddodiral ko saggere cagguɗa ngara min caggitma koye gandi hen ko so min ganda min mbaɗana konngol wiyete mi anda sa haali ko min ganda min mbima min ganda sa haali ko min gandi min kaala hen ko min gandi haɗa min gandi ɗo min kaala ɗon ƴette kadi nan ɗon mbatto nder ñooke moɗon yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen on jarama wassalam